nde en jooɗima nde ɗo jonde ɓoynde tijjeede jonde nde ñaaginoɗen Allah yo kew e nder ñalɗi gurdam meɗen so en jooɗodade e jeunesse ɗum woni fedde sukaɓe pinal tambiɓe saldu pinal ɗo e sewde Mali e mbaddenamo en ngol ɗo lefol fiɗde tawi lefol ngol ko ballitaari meɗen faade e renndo ngo haɓade majjere holi fiilanteɓe lefol ngol holi fiiloɓe lefol ngol fiilante lefol ngol ko fedde sukaɓe tedduɓe ɓe mbinomi jikkeji fawaɓe e renndo ngo fawi jikkeji mumen wonɓe hoolare sewde Mali wonɓe teddungal pulagu tedduɗo o ko sukaɓe sewde Mali naaɓe e ɓen goni jeunesse sewde Mali ko ɓen sukaɓe tedduɓe goni fiilanteɓe ngol ɗo lefol fiilata lefol ngol ko musidɗo moɗon si tawi koto gaaci to nanggani en e gaaci oɗo guitar ko almudo guitar bawɗo limteteɗo e wawɓe hande ba Mamadou Paté o jeeya tigui ko ɗo e wuuro sewde ɗum e hollira tan sewde ina feññine pinal ina waɗi sernaɓe wuro ngo e ngo waɗi aynaɓe wuro ngo e ngo woodi sippoɓe wuro ngo ngoye waɗi hoɗoɓe guitaruji wuro ngo ngoye waɗi e liggotoɓe e pinal wadde noon ko wuro wango e barke joguingo teddungal wadde eɗen dutta teddungal e ngoɗo wuro e ko ɗon e fiyowo guitar o jeeya si tawi koto janggowo ina jangto e jime pulaar wajiyankoje rendo kombo sawtowol mum wonani koɗo e noppi moon e Ba Samba Pulal to e ko ñanji wuro Boubou commune village min département de Kankossa e wilayati Laasaba jaati koye leydi Mauritanie lefol ngol fiilama e welede Allah ñande 9 lewru 12 ɓiiru ndun woni bowte hitande ujunnaje 2 ɗo e sewde Mali ko ɗo lefol ngol fiilama e lefol ngol teddinirama tawtorama Ba Demba Eggudu ko jannguɗo jannginowo e Ba Gandi Budi e Ba Saydou Samburu Ba Samba Gubi Sow Bocar Thiaya Ba Demba Gubi e ko ɓeɗo ngoni ardiɓe jeunesse o wiɓe Ba Samba Pulal miɗen jiɗi tawde a woni koɗo amen min jiɗa e ma surtout tawi wona aɗa acciri min e sawtuwol maɗa jime ma waajuyankoje min mbalitoro minenne tawde komin yimɓe dariɓe dadiɓe liggotoɓe salɗo pinal mbimi nande jabbe e wasde salade mami ɓadin Mamadou Paté e hoɗana en guitar belɗo o mi waɗana on ko jiɗɗon ko somi fiilande on e jime pulaar waajuyankoje rendo e teddungal tawtorama e musidɓe e tedduɓe tawtorama fiɗe lefol ngol Ba Oumar Demba ko tawtoraɗo teddiniraɗo fiide lefol ngol Sana Yero Hammadi tawtorama teddinirama fiide lefol ngol Dia Oumar Gallo tawtorama ko teddiniraɗo fiide lefol ngol Ba Gallo Hammadi ina tawtora teddinirama fiide lefol ngol
e Sow Samba Jula ina tawtara teddetama fiide lelefol ngol e Ba Kodde Mouta ina tawtara teddinirama fiide lelefol ngol Ba Amadou Yero aɗa teddinira fiide lelefol ngol Ba Geddaɗo ko tawtaraɗo teddinirama fiide lelefol ngol Abou Boulungel Diallo tawtarama teddinira fiide lelefol ngol Diallo Sidi Gallo ina teddinde fiide lelefol ngol ko tawtaraɗo e wondude Ba Idi Samba ko tawtaraɗo fiide lelefol ngol e ɓeɗo sukaɓe tedduɓe mbi mbaɗi ujunnaji ɗiɗi CFA beeli wona ɓutitirɗu yewtere nde ɗo nde paaɗen yewtude e ngol ɗo lefol minne noon mbimi miɗo rutta e moɗon teddungal e ko tedduɗo feññinta teddungal e on jarama ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe eɗen jaandoyo to jime Pulaar wajuyankoje rendo miɗo ñaagui dendagal bandiraɓe heɗotoɓe ngol ɗo lefol sewde malinaɓe si tawi nani hen ko welani ɗumen walla pirguitte mbaɗi hen yo gaccen en yo ɗaccu hakke ganda wona fandare meɗen e ko pirguittere tan woni hen si tawi on dañi hen ko welata pittali mon yo Allah wele on weltina on weltoto e golle moɗon e minen komin haaloɓe kaalowo noon e haalata haɓoto ko ellaji renndo e kaɓotoɗo ellaji renndo noon e saha fof ma haal hen ko welata renndo ngo kala hen ko kalmin ko welani renndo ngo ɗacce noon min hakke fuɗɗorten ko yimre nde cifantomi on yimre nde cifantomi on hooram nde mbiyanmi ɓerdam ɓerdam kala ko mbendirmi junggam ɗum woni koye ɓerdam mi toñata mi haalata si wona kisal rendam mi yiɗata sona kono nafa leñolam e leydam mi añata si wona kono bonna bandam mi forsirani yimɓe wiidam kono ñaawire ɓerɗe mon yiidam yirdam leñolam tinne keɗe haalam woti jawe haalam nde mi perda doolam leñolam ko onon kaldan ay ko ñabbuji mon ɗi mo cenmi ɗi mbawanmi hen cellinanmi ɗi koranimi kutotomi kaɓotomi kaaje gandal beddetomi min noon komi jimowo ko yimɓe foof kettotomi kono de ko ɓamtoɓe pinal ɓe topittomi kala ko mbendirmi junggam koye leñolam beɗittomi e kakkillaji konjo cukalon ñon majjere gaddittomi min noon komin bobo baninaɓe bandu buubu baɗum ɓarinaɓe ko ɗum tagi on mbimi on bandam andam sa yiɗi andudem keɗoɗani e ɗo yimɓe bandam andam komin woni boobo baninaɓe bandu buubu baɗum barinaɓe jimowo yontande ɓe findinoɓe jime am ɗe koɗe jeenaɗe kala janguinoɓe gollam ko ballal pinal ɓamtoɓe darndam noon ko ferande lawol aroyoɓe miijo am ko hollirde kala wawɓe walloɓe gila e finɓe ha heeɓi jangoɓe rendam sa foɓɓani kam mi amat hami jumbana yeeɓoɓe mi hollira gollam mi wiya gollam ko jeeyi leñolam e leydam leñolam ko onon goni teddungalam hoɗo moon pukkanɓe ngal dongalam beeli deyma on timgonalam e gollaɗam e Mamadou Paté en puɗɗima lefol ngol e weltare e weytare e hakkude jeunesse e sewde malinaɓe eɗen jogui hen hoolare eɗen jokka jime bandiraɓe kalifandi Allah e golle kalifo Allah ina weeli tengti weeɓani siwtorde mbo tawa koko tengtinde fimde gilli yolɓani ɓerde ina kodde ɗo kunduɗe kaldani ɗum wawi wadde ɗum tan ko pinal ɗo jumre wodani pinal ko jeenari ndi jangde yeeni hakkille banditettani jangde pinal noon ina seeri sanne nandani waɗi ko neɗɗo ina janga wasa finde on hamti findin
pinde weeɓaani neɗɗo ina ɗawe jangde pindi daña pinal ɗo heewɓe cikkaani kono noon bo jangi fini towa lesɗaani tedda e renndo mum ɗo hoytaani ko ɗum tagi jannguɓe ɓe jangi ɓe pini ɓe piniri no haani oɗon pawa ko tiiɗi weeɓaani wallude renndo e laaɓe ngurdam ɗo majjere nde leƴƴi jookaani mbeli gonkane wooɗo ngurdam sattaani mbeli gonkane wooɗo ngurdam sattaani e hirjinde golleeji ɗo amre woodaani e reentinde ñabbuuji lorlooji ɗinimsa jeelaani reentinde sida o tawi jombaani tawde ko ñaw gonɗo baroowo safaara woodaani renda kalifu mon allah ɓindam ayɗi ɗo faa ko e ngaandam ɗum ina muusi ɓuuɓaani ina satti weeɓaani mi yiɗii on mi ñaaganiima on allah jame kisal gila miɗo famɗi hooram ina ɓawliran waani hannde mi mawnidii e gilli renndam ɗooɗo hoore ranwi ɓerdam ne kayi e mon ɓawlaani jurumam e mon ne kayi famɗaani e ɗo jangtiɗen nde ɗo yimre kalifaandi allah en dañii salminaandu teddungal e honno ba saydou sambourou wii ko beltiiɗo ko beytiiɗo e ɗo ɓe piilantengol ɗo lefol ngol nganndanɗaa hoore ma piilanteɗo ngo denndaangal e sukaaɓe sewnde malinaaɓe e waɗi temedde ɗiɗi CFA e juurgal mum e bannde he min dutta e ma teddungal min mbima Oumouɗo Ba en jokka jimi banndiraaɓe leñolam holko ngoyata miɗo woya mette mate on jiyata goyanmi tan de ko gulol rabde sembe mate fulɓe ndentata leñolam de ƴiwude koye jambanata hoolo lora jikke mbo sontata aɗa jogii ngesa ma banba soyata aɗa mari ɓe sagataɓe ɓe tampata to min dariɓe lesnange kono ngulinange min tinata minen komin jannginoɓe ɓe ngamata komin coroɓel ɗaniɓe hay ngamela min boppata leñolam min potanima ɗo min pirtata kono noon ɓiɓɓe leñol cele e carumate on nimsata foti fade he on yiide jalngo mbo on jejjitta leñolam am jumbu fof ɓa dañi hoɓe ɓe lorlata baasal komin haɓoɓe majjere komin riddoɓe pulaar komin janggoɓe dartol leñol komin wittoɓe leñolam howlo min sabu aade min puttata ba haa jam e waajam so on jiimi ɗo e mon faana waaju jam ko ngammi jogaade me mon haa jam foti gaccitee kam min tan e peejam tinne ngadde peeje mon janta e peejam mbelima humto haaji mon e haa jam leñude leydam yamale ya his ya wona jam ko ƴellitaare ɓamtaare saabe wa jam isnude nayeeɓe e diwnude entaaɓe e jannginde sukaaɓe e famminde seemeɗɗe e findinde ɓe sagataaɓe ko ɗum saabe wa jam ƴellitaare ngalu e moomtaare majjere ɗum koye hoore gollam nunɗal jangguinoɓe woni malu janggoɓe leydam feere kisal e dental ɗum woni tiitonde gollam waɗi feere wi ko ndente ko leeñi bon ɓuuri kala biɗo ka haala samba hay batte ka jarani ma wone leñol he biɗo ɗum durno miijo watto hakkille e hoorema ma yiito e darorgal aduna mbeluma sabu cumba e nanetenoɗo o hande koye mum wona moni fof ina hilniti e ñippude waare mum belima dañ ko ñappiri suudu mum bandam andu koddigal welta ha hoddiɓe ngara pewnane galle ma tawa aɗa leeli aɗa noyta belɗe ɗoyɗima aɗa fillano yimɓe koyɗima ɗin ɗi darata koye oɗo yontama banda immo daro e dow koyɗema gollan hoorema nafma nafa ɓesduma forluge heege faange e galle ma weddoɗe carte bolet gonɗe ngol jungo ma
taw gollan hoore ma nafma nafa ɓesgu ma teddin ko are o yontama beele aɗa yettodoyo e yaadiɓe ma bandiraɓe ha joni de jooɗiɗen ko ɗo e sewde Mali e hakkude jeunesse e sewde malinaɓe eɗen piilangol ɗo lipol finnegol gandanɗa hoorema e ko bande souvenir e mo gandanɗa hoorema ko banda mi wi on banda ko banda ma an e banda en ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ɓe fof ɓe giɗen jooɗi ɓe tawtora fiiɗe lipol ngol e tawa ala kafroyteɗo golle ɗe no gollira ala cipanteɗo e Mamadou Paté no nanguiri guitare o heno basa pulal e jangtorto e hakkude ɓeɗo sukaɓe sewde malinaɓe goto fof ari ina settano hoore muɗum ɗum noon teddugal mal ngal e on jarra tawde noon ko fulɓe aynaɓe e mbaɗantengol ɗo lefol ala e sago beltiniren ɓe jime windaɗe deftere meɗen tasamare tawa jime ɗe windanade ko fulɓe aynaɓe tigui jime gokkuɗe cuusal e gaynaka jime jedduɗe konnguli biyaɗɗi e nagge wona garante minen min jeddi ɗum e komin keeɓi ko e pinal e woni wona garante ko majjere kono jawdi fof ndi baggiɗa ko garante e so jawdi noon ardi e majjere ko majjere nde haade jawdi ndi wonde garante ɗum noon bandiraɓe e onon aynaɓe tedduɓe e ko gayno toon ko mbatte hen jangde e pinal beeli noon pante ɗum ndi ɗo jawdi yimre nde ko yimre wiitende so doole dali yo doole keɓɓo e ko yimre waɗanade mawɓe tedduɓe leñol ngol kala ɗo gaynako woni e aduna he e ina teddina piilede ngol ɗo lefol doole so doole ɗali yo doole keɓɓo ko mama en ndimɗin rew Samba Sukka Caahli nden kay rewa ko Caahli calale ceene ka jaalo hooɗe ɗi dunduuji ɗi ñiibe baroɗe fobbe e mbarganiije caɗeele ñaŋaaji koobi e lelli e bile fof tawi ina mbaddidade gerlele jabaaji gili haa se waydamorra henndunayi woni e ɓuurde aynde ladde aftot laddi ɓe mama en ɓe geggi tige ɓolaa hudumaji ngentini nayi ɗi e gooleeje ɓe kontini mbuuɗunaange subaka toɓɓaama nde hayre ngal ko ɓuƴe mbalmaaji ɓe cammiri ñaŋaaji mbaroodi mbondirni ɓe ñeydi fof ñaawe sariya warngo warde fetelaaji aynaaɓe haa koye nayi ndarii ndaaƴa e ñaaruuje ɗen ɗe ɓaarde caangol gelleeje ɗo witto ngo wiimi ko cincire haraseeji gure cinca nginitiraa jaargaaji annduɓe peeñi jaltine birgiiji mama en jeeyi ganjehi makka ngarti jootte jamaaji mbiso doole ɗali yo doole keɓɓo ndesa noon karata e ngurdam jamanuuji baaba en ko ɗo baaba en keɓɓi golleeji ɓe ngayninayi ɓe ndeniri galleeji funay wonko heddi e jeeh maago kuɗol banu buuɓugol woccini he ɗereeji miɗo winda jime jaaroje jaargaaji ngam sembe teddungalam e ɓe jinnaaɓe e yoodem ɗi golleeji ndeniraaɗi galleeji duumooji ɗin ɗi nganndaa duɗooji jemma e ooro mum wendoogo ko tuyooji duumooji ɓe ngagga lubboyre lude e sewnde mali e haraseeji ɓe ŋabba e nebiyaaji ɓe tugga tulde kuuye karaay ɓe kappa sadara e ndaayniye bille mumen ko gurmel lombingo hakkunde seeno e ñaaruuje ngay baddi jolta e beelal tahmere kawle mbeete ɓe kiifi mbillon ñaaruuje nden kay kiifi ko bille aynaaɓe duumuuji alaa hay bulum saka kuɓeeji ceeɗuuji ko buɓore ɗe ngolii beeli ɗi ngontii cigguuji ɗo duumal fani nayi laato gegguɗi ceeɗooji ko beeji daneeji sacca misila ndo funnaange ɓe mbaynoro jenkere beelal boo garfa ɓerɗe gay ngarta ndiyam ceeɗe huɗe subaka mum ɓe jollorno ɓe jarna e jegumo fowwal ɓe ngabbo turgol adileeji toon to bille gaana e morwaye ɓe tello yatte sige e jaafaye ko ɓen pelli jihaadi laami adile e apolle nayi
ko ɓe ñammina aduna o nayi ha haari dare koyɗe mum wuuri safrarannoɓe ñawɗo kosam ha sella daro e koyɗe mum ina golla jawandoɓe kaay ɓe jooɗi kay haɓe ngowɗi ɓe kooti kaay ɓe mbudi ɗo e bitikaji filankoɓe fuude comi kay ha ngowɗi kooti fuude jotte waaluji woɓɓe baroɗe congi ha ngowɗi kooti wuro ŋaaji koɓen paggini baaɗiraɓe ha kam enne laati jargaji koɓen golle mo en teene yimi e haradeji korgel ɗuure jaabiɗo duumoji o laamaɓe oɗon ka ndemanede e wittu leñol inde moon wattede teddugalam mawni heeɓe jinnaɓe e baaba pulal yadannoɓe huɓɓuɓe foore ɗo ƴifata e pulal eɗen kalda noon e Sow Bocar Thiaye wi joguima weltare weytare nde ɗo yimɓe e waɗanade e fulɓe aynaɓe nayyi e joguima hen weltare waddi temedde ɗiɗi seeɗa jurgal mumen banda he min mbima seydi so min ɗutta e ma teddugal Pular ko Pular woni jam woni jama woni dollar mbinden beeli mbawen Pular jangen beeli ganden Pular daroɗen beela jahñen Pular muñaade capantati e ɗiɗi alkule Pular ɓuri welde hebbinde jiifa mum dollar ey pullo pindo suka pullo pindo jangawa Pular wota yawɗa janngo Pular haysi taw noon koɗɗa ko he bolor Pular kala mbo haalni Pular haalani ma faw hakke ɗe fulɓe ko leelani waɗi Pular kono ɗemɗe bangal jilɓani haaloɓe ngale Afrique ina keewi sanne pamdani tuggude to aladu Afrique to yaadu weeɓani ha joofi e dande ma e Atlas ɗo ɗo woɗɗani kono cemdo nduɗo noddano fulɓe fottani pinal ɓooyi yiilalɓe feere fulɓe fewjani ha yoga e fulɓe gottama hande de Pular kaalani hawsa iwri funnange ina wayla bulagu to wawlandu telbani wolof e mandinkore giwri hirnange Afrique ina momta bulagu to wawlandu jaccani bambara no mbima ɗo hakkude ina jelogal mum jeelani ha yoga e fulɓe gonti fula bambara e jogora meɗo kalde Pular jogorani pinal ɓooyi yiilarde feere fulɓe fulɓe adinoɓe pinal tubakoɓe gostiɓe kamɓe hay tinde ɓe tinani ko ɓen goni wattuɓe tubakore cawtal e coccirgal ɗo Pular kalani ko ɓen beltinigal nene baba cafrani kono gandumi ndaw ko an jangguɓe e alɗuɓe fa be pulagu ko leelani woni jejjite ko mawɓe mon gawno e lesnange koni ɗaylani ko golle mawɗe aduna ɓe famtani ndenanen mbeɗin dille tawde ko bindol renata gollal ha baɗetaka majjani e bandiraɓe sehilaɓe ha joni de jooɗiɗen ɗo ko e sewde Mali e joni bandiraɓe sehilaɓe holmo kaldeten ko janngude jannginowo mo ganduɗa kañum ko pinɗo e hono e Demba Goumi jetta ɗum ba wi jogii weltare e weytare e ɗo fiilalmi gollo lepol miɗo jooɗi hakkude sene sewde Malinaɓe e tawde komi Mauritanie noon e komo waɗanami juurgal haalis Mauritanie o waɗi temedde joyi ugiya Mauritanie juurgal mum e banda he min mbima e balde pullo min dañi hen weltare min dutta e ma teddugal ha joni eɗen jokka jimi bandiraɓe sehilaɓe hoto jandoytoɗen ko yimre e innirande ko tiiɗi innirede so aduna
yimre aduna ko nder yimre naateten e muɗum waɗi noon aduna wona kaaƴe ɗe e leydi ndi e asaman o woni aduna wona leɗɗe ɗe e caarli ɗi woni aduna wona maaje ɗe woni aduna ko yimɓe wonɓe ɓe e sabu so en duttima e taarih goɗɗuɗo ko woni inde aduna mana inde aduna nde ko nde firti ma en taw woni inde aduna nde inna koye adama kam ne addi ha wi'a adama ko wonde mum aade gadano o aade gadana noon ngam tagede mbo addede mbo e aduna o ko ɗum addi ha wi'a aduna ɗum nde tawino adama arani aduna wona aduna wiyeteno wawno wiyede inde wonde kono noon aduna e adama e adam ɗum ɗo fof ko gadagol e holirta ɗum noon en guiniri yimre nde aduna noon ko yimɓe noon ko ɗiɗo ko toŋaji ɗiɗi moƴƴe ɗi bonɗo woni hen ɓe wadde noon e eɗen kaɓa ɗo e bonɓe ɓe eɗen kaɓa e joom ellaji bonɗi ɗi eɗen mbaɗa ɗi kure musde kure pinaliyankoje noon guittade e defte meɗen ɗe gatamare e deftere rommed jime e ko nandi e ɗen ɗon defte ɗum woni noon keɗuɗon aduna bandam giɗam pinɗo hande keccuɗo guili hanki tinno hetto hanana ko woni o aduna hande ay hanki ko en hoɓɓe hesɓe huɓɓodirɓe wonɓe o aduna hande aduna ari ina laaɗi koɗo e dow men koɗo konɗo jeeri ruggi sembe ngalumen yontande gimme kaɓene dungel dumunna ay dumunna ina raɓɓiɗi sanne juutani kono noon oɗo dumunna kam en jii hembo ko heewi famɗade o aduna golluɗo cati siit samme piindi yoga hen ñantinoɓe o ɓoorti wutte joga e ñantinoɓe o olli cate samme piindi yoga e alɗunoɓe o sartisirde joga e moftunoɓe ko yongeteno heeɓe wonti ko ma ƴeŋane diwde saɗi hande diwnude ko ma ɗahnane hay koɗo iwe woodi ɗo faye noon ko ma yenane itti saɗi hayɗo yeene hande ko ma ñagane aduna muusiɗerde woyiɗi guite jiyoje ɗe genti wiidoji jofnanoɗe temedde limtinɗe e wiidoji jofaten hande ko fofon jolirde kumtata ko seeɗa e haajuji o jomnayi ko jiiɗen ko yoni en waajuji ko naɓi nayyi e beyi e baali yorni gese homi en haajuji ɓure dow tiiɗani teeru taw teeru ne wonti tewru ne ɗoola men aduna ina tawe aduna heesi fa ngal ɗo goral guite yimɓe jaɓuɗon bandiraɓe sehlaɓe aduna hooya ho mi seedima e o aduna wumɓe ɓerɗe mukkuɓe guite cukki noppi windanaɓe calindarde saka reftade ɓe kori kokoɓe ñaami kono koɓe kaali ɓe donkani ɓe wiyoɓe galo ko mawninkiniɗo ɓurniɗo farniɗo wasɗo fawe kiite siko reepenowo wonta wutortake e remɗo ɗum ɗo no battinartani e taw ko aawi taw ko anni sa halɗi wi aɗa buti aɗa heewi faaro ngel ligili dañi ko joka ko jinnata yimɓe haaldata hay gotoɓe sa waasi wiye oɗo kaya ko haali ko wona gonga wona ceerno modi wino ko kiita ha bandiraɓe sehlaɓe ɗiɗo ellaji fof ɗe ɗon mbaɗi e nder renndo ngo en keɓataki ɗo ko en nan ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe e pinal wi on e gurdam namni ko maslaha gurdam namni ko ballodiral non gurdam namni ko nanggodiral junngo e junngo e ɓaarodirgol wala boye walgo e Allah tedduɗo ko ɗum wi wa attasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadkuru ni'matallahi aleykum oɗo neema noon mbo Allah wi o woni e yimɓe goto fof immo foti ƴewtarade e hoore muɗum neɗɗo immo daro hobo lelo forta koyngal latangal ɗum ɗo fof koye nemaji Allah waɗani bani adama e rendo wowondirde yiɗodirde e jokkodirde ɗum ɗo ko nema mawɗo ɗum noon bandiraɓe kinen jiɗodiri wowondirol dañon nema koddital hoya ho minen foyre ɓamtare pular min dawri golle rendo pinal min ɗaɓɓi ballal e sagataɓe yontande findinoɓe hande huɓɓude juɗe peŋa peŋde pinal waɗe hen jogitaɓe kono noon pelore de fayi won yimde seeɗa e